juurorde ɗo koye Madina Gounass jeeya heewɓe noon cikkata ko won leliɗɗo kono ɗo hay goto lelaki ɗo Seydi Massoud nde o arata ɗo e wuuro he nde ko ga banggue o naatiri Madina ɓe garande noon wonde ɓiyiko taw ko nawnuɗo pawguɗo mo sellani ɓe gari ha ɗo o taƴi ɗo woni ko ɗo o maayi nde o maayi ɗo nde noon ceerno wi ɗo ko nokku juureteɗo ɗum woni hankkadi ɗo watta juurorde fewna no annama no ene wasa maytirde no ene wasa faytirede e ko ɗum woni nokku juurorde oɗo kono o wirnaka ɗo o wirnoya ko nder wuuro to eywa ɗum woni nokku mo garɗen ɗo juurade ɓi Seydi Massoud nde ɓe garata nde ko ɗo o taƴi nde ɓe gari ha ɗo tan o taƴi ɗo o serte wonki kisa nokku o woni ko ɗum woni ko barkinarte ɗo ko ɗum garɗen kadi juurade hebde ko heɓete hen ko Seydi Massoud wino ene juure ɗo ko ɗum garɗen juurade ɗo enen fof mi anda no wiyete kono ko debbo wiyete ko Zouwayra machallah machallah no wadde en natnat ha golle ɗe no jaratani ha yetti khalifa o ha yettiɗo jaraten ɗo kamɓe ardiɓe en ɗo on banggue kala ko ɓe jogani anniyaji moƴƴi e tagore nde eɗen gardini ɗin anniyaji eɗen dewna hen noon anniyaji ɗi jogani ɗen koye men e anniyaji ɗi jogani ɗen bandiraɓe meɗen fofof muɗum ene gasa ɗo nde Allah gaynanta en fofof mbaɗen astahfirullah ha laabi tati ganniyoɗen hen goto e meɗen fof yo ɗum won sababu labde e bakkat beele mbawen bo jaɓɓade ko heɓato hen ko caggal en mbaɗi astahfirullah ha laabi tati mbaɗen no seereɓe ɓe kewi wadde ni fatiha laabi 4 salatul fatihi laabi 11 ene mofti fofof e dendagal alhaaliji meɗen ko ganduɗen hen ko en ganda ko nafata en aduna e lahara fofof muɗum yo Allah waɗan en bismillah gardin astahfirullah laabi tati fatiha laabi 4 salatul fatiha laabi 11 bismillah astahfirullah astahfirullah alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗe godan tan ko Allah ene laaɗal Allah ene laaɗa Allah Cheikhna Tidiane waɗi banda onon ko yidde dennagal diiniyankete woni banda o kadi o waɗa ko nokku goto min noon mbimi ɗon ko wudere Allah sudda goto hoodere jaari feti kore keeɗo cuuɗon waɗana bandogo Ibnu Oumar Ba ɓi ceerno men ɓi giɗo men ɓi giɗo Allah giɗen laaɗo Allah giɗo Cheikhna Ahmad Tidiane adi Allah siftinde noon ko nanden e tarikh kanko Seydi Massoud o meeɗi hoyɗude kanko e selleji aali eɓe gari ɗiɗo nokkuji gila o Madina Elage walla taw ko adi ɗum o yi hen cangol ma en ndewo e maggol woni Gounassel ɗo o yi hen ɓarake ko wayno weyndu Kosovo e nokkuɗo juma won ɗo ceeki e koyɗol he ɓe gardi hen ewa nde o ari omo yiilo wuuro ngo nden o ari ɗo o yi nokku o kono dal helanakimo o rewoyi e cangol he ha o yeehoy Gounassel o arti ha to juma won ɗo o ruttiti ceekoyto jogoɗen yatto eyyo o siftori ɓe mbi ko nde ruttito on faati to juma woni ɗo o siftori koyɗol ngol hoyɗuno o ardiɗo e selleji aali wemtanimo wonde ko oɗo nokku wonno nden o heeɓi pellital andude ko ɗo o yiilotono o ari ha ɗo juma woni ɗo ko ɗon felli ko ɗo tigui wonno saabu ko ɗo o dardino e selleji aali ceerno makko eyyo ɓe mbi ko ñalawma alkhamis o wonno e lewru février mi sikki 1936 eyyi ɗum to banggue tarikh lekki wadno soppude ɗon ɗum ma en garoy hen tawde eɗen jogori yadde ceerno kanko jogori yeronade en ɗum ha laaɓa wadde eɗen jangguina e deftere eɗen jiiya kosobo weyndu kosobo nani ko ɗum min gaddiren ken jangguinoɓe ha mbawen yirɗum guite men eyyi sinno emin joguino goɗɗum komin teddiniri on min mbaɗa kono ɗum ɗo woni komin jogui min mbawa hawnade on hollude on gueɗe Madina inchallah taala
tadiren alaji mo seydi haw yiiti wuro ngo Allah ina wawi kadi waɗana en noon ha jiiten enen ko cohluɗen e nder fedde walla janngingol fedde andudina ma eɗen ñaagui hen Allah ma waɗana en ɗum kadi inchallahu rabbi yo Allah waɗa en jaam wala gaccaki شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا ممد الأولياء وحامل لوائهم سيدنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني. أما بعد فقد دعاني حب الاستفادة بتجارب الرجال وتسجيلها إفادة للأجيال إلى كتابة تواريخ زعمائنا الأبطال والبحث فيهم في الغدوات والآصال. فاتجه فكري حين أويت إلى وكري أن أبدأ عملي بوسيلتي وعملي شيخ العصر وصاحب النصر القائم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالجد والاجتهاد المفني عمره في الدعوة إلى الله وأكبر أنواع الجهاد المؤيد في نصرة الحق بناصر الحق بالحق الجامع بين الدين والشجاعة والحكمة والفصاحة سيدي وشيخي محمد السراج الشهير بألهاج محمد سعيد النيروي أصلا والشكيتي مولدا القناطي هجرة ومسكنا المالكي مذهبا والتجاني مولدا رحمه الله تعالى وجزاه بما هو أولى. فلبيت الدعوة تلبية المطيع وبذلت فيها جهد المحاول لا المستطيع لأنه من الصعوبة بمكان أن يتحدث المرء عن رجال لم يرد ورده وإن كان يذكر ورده وعن قوم ليس سهلا العوم في بهار علومهم والجري في مضمار مواهبهم فضلا عن ميدان مراتبهم وكراماتهم. لكن ضرورة المحافظة على التراث الثقافي والروحي الذي يخلفه لنا آباؤنا العباقرة وإحياء ذكريات الزعماء الروحيين وكتابة سيرهم للتعريف بهم تسيغ للباحث التعرض لحياتهم الغنية بالمواقف المشرفة والأعمال الجليلة ليتحدث فيها قدر الإمكان ويبرز للأجيال التالية النموذج الحق والمثال الحي الذي يجب الاقتداء به فيهم والنسج على منوالهم. وعرب إن ولدا كهين قرآن جسيف من من حالا نوكنا نون ليول ميدن يوم رادئيك وما أرسلنا لرسول إلا بلسان قومه ليبين له نون فاتن له قال الكلام. سأناتا يسود يا إور دمال واتل بيوت من أبوابها إذن فدر يوتر بسم الله الرحمن الرحيم دون شكر لك لهون مجر إذن جتا الله بدأكو يتري ينفو أم ودكو أم يتري ينفو أم ودنو أم يتري وبرياو دي يتيرنا كنا الله صلى الله عليه وسلم ويجيرنا الحمد لله رب العالمين تانا في باء برد إنا قول إتر إن جتري مدوم كو ودنين هندكو wono o hawridini en e jamanu mo ganduɗa omo waɗi hen waliyu makko neɗɗo makko ina fella diine makko o ina wurtina diine o satunde diineji ko ñolbiti saabu diine ñolirta ko fonnoɓe daranade diine beltino ɗum koye won dumna o feeni kanko o darani diine o waɗi hen jawdi o waɗi hen doole o waɗi hen ɓesgu ɗum ɗo fof ko diine o wurtide no jawdi way welde ni ɓesgu way welde ni eno hoɗande way welde ni eno galle baaba way welde ni ɗum ɗo fof wontanimo belle fuuɗi koɗo diine o fewa tan ko ɗon o wi ko ɗum woni mana haaju makko. Allah hawridini en makko e jamanu hawridini en kadi wurtede e makko e jabde hedde less makko e rewde e caggal makko fof ko l'islam sincira e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e laawol cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e habde e aada e bida
e felo ngo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonno nde ummi Makka fay Madina e felo ngo Cheikhna Ahmad Tidiane wonno nde o heɓi laawol ngol ɗo Abou Samauna ɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamirimo yo yaa Fass o hoɗoya toon koye ngon felo Allah dartini ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd e yamirore seeremɓe makko Seydil Hadji Ali mo wondi duuɓi 7 ina nehimo no diine o liggorte on wondi e ceerno Ahmad Baro duuɓi kewɗi caggal Seydil Hadji Ali caggal nden o ummima e juuɗe ceerno makko mo jannguno gandal diine o ceerno men Mouhammad Baba Tall ɓeeɗo tato goni fondation dosɗe dental ngal walla katane dental ngal nehimo ɓe gonti neɗɗo gooto ɗo makko ɗo tanum Cheikh Tidiane joom gueɗal e nder laawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ni wiye Seydi Ibn Umar on ne kadi yanti hen on ne jeyta e seeremɓe makko on noon ko tanum Cheikhna Ahmad Tidiane laaɓɗo joom dokkal kala inniraɗo Seydi Ibn Umar ko on innira ngon felo de woni ɗo woni Madina Gounass dendagal dente jokkiɗe e Madina Gounass ko ha diine o ligge tan deftere Allah nde ligge jange nde gollire sunna nelaɗo sa sallam gollire aada e biɗa o woppe ɗum woni dental ngal wallahi ko noon ko noon tigi oyi dental ngal ko dental nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dental Cheikhna Ahmad Tidiane e ngal lomti aduna o fof julɓe aduna o fof gollugol deftere Allah e gollude sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e felo ngo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonno ngo e duwanade l'islam yo Allah townu konngol l'islam ñifa kefeeru ha laaɓa ɗum woni ko ceerno yahata wallahi ko ɗum ɗum kadi woni daaka o kala ɗo l'islam sembi e aduna Allah he ɗo wawi wonde fof duwaw ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd ne hen himme mum e sembe mum e duwaw dental ngal ɗum na hen ha ɗo ceerno men oɗo ɗo ari jokki felo ngo woni e ko ceerno wonno ko ceerno e seeramɓe muɗum ɗum waɗi somo duwo o duwanto ko aduna o fof o duwanaki Madina Gounass tan ko julɓe aduna ɓe fof ndeke on du'aw ko jabaɗo ɗum fof noon ko ha l'islam daro e gonga nde wonno Allah wiye alqur'ana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni min tagirani yimɓe e jinneji so wona yo ndewam min Allah tagirmiɓe ko yoɓe ndewam ɓe jettami ɓe keeda caggal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe golla deftere nde amin